بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وبعد بندرا بجول ونشل منام اندونا من ياغام دوو امبلتنا من ياغنا الله سبحانه وتعالى مجري هندر انغار دو كو يوي حال دي كو يوي تي كورك الصيام كورك تعريفه اندين دي هولكو وني كورك وانواعه لي كورك هندر كالتن كو اندين دي كو وني كورك لي كورك صفاجي كوركاجي هولنو ونري ان شاء الله باذن الله تعالى صلى سبحانه وتعالى ولند مون ينتي هن ان شاء الله كو ونا دوم كو دم بودرو دو هاندي ان شاء الله حديث بلد ناندي لم بودرو مو ان شاء الله حديثو كو ان سهل بن سعد ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ورو غوركو بيتهدو سهل بن سعد اتام غاي النبي صلى الله عليه وسلم او وي او اتي غاي النبي صلى الله عليه وسلم او ان في الجنه بابا او تبتي انتو در الجنه دمي ولا بيا دمل يقول له دمانغال ابي بيان دوم الريان دمانغال ويتهكو ريان yadkhulu minhu ene nata e galdon damal ene natire e galdon damal asaimuna horbe yawmal qiyamati nyande ay mbiden ene natire e galdon damal yadkhulu minhu asaimun ene natire e galdon damal horobe nyande yawmal qiyamati dum woni yawmal qiyamati la yadkhulu minhu natirta e galdon damal ahadun ghayrahum hay goto natirta e galdon damal ko wana horannobe be eden nyaagi Allah subhanahu taala yalla wattu men e horobe be yo Allah subhanahu taala wad men e wadobe respecter kork korano Allah yidiri welira mbadira non mbadira kadi sabu Allah subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin yaqul ene wiene aina saimun holto horannobe be ngoni fayaqumuna horannobe be ngimmo ndaro horannobe gonga gonga be de taw wana horobe nyalla yaade ni ciudo ene nyaama be taw wana horirobe yengo be fayaqumuna be ndaro anani so be ndarima o wi be horannobe nodde be ndaro la yadkhulu minhu natirta e galdon damal mo tengtina kadi natirta e galdon damal ahadun ghayruhum hay goto natirta e galdon damal damal aljanna galdo ko damal bitengal rayyan hay goto natirta e maggal so wana horannobe be o wi o lutto gayno wi fa iza dakhalu so tawibe nati o ghuliqa damangal soke gal udde ha tida falam yadkhulu minhu ahadan hay goto natirta e galdon damal so wana korannodo sabu Allah mo ganduda yida sirku wanda ka bida hajumun ala so wana Allah on natirta e galdon damal eden jaagi Allah subhanahu wa taala yalla hukumen natirde e galdon damal yo Allah subhanahu wa taala newna min natirde e galdon damal cagal dum o wi as-siyam korka tarifuhu andinde ko o wi korka lughatun korka ko e demgal al imsaku ko jogitaade dum woni nangitaade ko dum woni e demgal arab korka wite ko al imsaku ko nangitaade istilahan woni e sariya non al imsaku ko nangitaade hada hore mun ani ta'am ga nyamde wa sharabi e ga yarde wa sa'iril muftirati e dendangal kala gede de ngandanda horema ene addana neddo tajje ko dum woni korka ay dum woni ko wite korka
ko arka ko al imsaku ko nangitaade hada hore mun anita mi ga e nyamde wasarabe yarde eden gandi wala nyamde tan yarde bonnata ko arka o wi wa kadi e nangitaade wasairil muftirati dendangal ta kone addana neddo tajje korta ka jomun hada hore mun wadde dum min tulu'il fajr imade peral fajr ila ila غياب الى غروب الشمس ولا الى غياب الشمس ها اموتغول ناغي اي كوركا كو دوم اي كوركا كو دوم فيرتي سا هوري اهال نكو هورما نيامدي كدا هورما ياردي كدا هورما دندال كون ادال نيت تاجي نيت سو هوري وندي ديب مو نيلام كوركا مو بوني ان جوغي بروبليم نيت سو هوري وادي وني گيدو گودد كوركا مو بونن نيت سو هوري وادي ان ماي غاروي حال حالدي دوم سو الله سبحانه وتعالى جابي o wi korka ne fecci gede en wadi gede nay gede nay de ene wodi hen korka waddi ka dum ko wajib ko horete ene wadi hen korka al mamdub korka jidado ene wadi kadi korka al makruh korka anyaka ene wadi kadi korka al haram korka harmuka ey jurma e ngar o wi korka waddi ka ka al wajibu korka waddi ka awalan ko adi ko siyamu ramadan horde lewru korka dum ene waddi kala juldo e gorko e debbo fof horde lewru korka ene waddi dum horde lewru korka ene waddi juldo gorko e juldo debbo fof saniyan immingil ko siyamul qada ko korka yobde korka par example e der lewru korka arewama ade foti yobde dum don kadi koko waddi e yar wayi yobde dum taw non ayuban dum der lewru korka ko cagal lewru korka ne mayi njoba e o wi liman fatatu wonande on mo fatori dum wonande on mo dadi dum wonande on deweteedo ramadan e der korka ramadan mo rewe lewru ndu aw ba'dahu wala yoga e lewru ndu bi uzrin taw ko gantu non hadimo horde o rewa lewru wala o rewa yoga e lewru ndu ay wala o rewa yoga e lewru ndu dum woni o rewa balde sappo wala balde sappo joyi wala ko nandi hen dum woni yoga e lewru ndu dum don ne waddimo o yoba kan korka ay o wi gadi uzrin o wi ko al marad taw jomun ko go nyawdo rewa e der korka e lewru korka ndu wala rewa e yoga e lewru ndu wala safar wala dannido rewe lewru wala rewe yogo e lewru ndu haydan pilido debbo pilido hoore ngandi debbo pilido horata onne kadi rewe lewru wala rewe yogo e lewru ndu nufasa debbo jibindo eden ngandi on horata debbo jibindo so jibindo haji yamun darage horata joni non onne kadi rewe en rewe lewru wala en rewe yogo e lewru onne waddi mo kadi yobde ay o wi liman aftara jonnum adana men kadi fason god liman aftara wonande on tajdo fi ramadan e der lewru korka mutaammid taji non walda e ngantu o non o tajiri ko bil jimaa ko sabu wondude e jom suudu makko wala wondude e debbo ala rajuli en waddi gorko o wa ala al mar'ati e debbo in wata so tayi be gondi so tawi be gondi ene waddibe yobde ene waddibe yobde kon non ma dañ goddum ko haalu ya hen kal akli hono nyamde washurbe e yarde kadi so neddo wadi dum kadi ene waddi dum yobde ay so neddo wadi hon didon gede ene waddi mu yobde anani kal kadi ko rew hen kadi bil istiqa'atu e lojade kadi yaltira tour e mudum kadi so tawi neddo forsi hore mun yaltini e hore mun lojima yaltini e tuti onne kadi ene waddimo yobde korka ka onne kadi ko waddimo ko yobde korka ka parce que kanko loji o tuti so do tuti tan taw lojaki aw dum non non ene wadi nyaawore mun kon non dacca kanko loji hore mako o tuti ene waddimo yobo nyalawmo o yayi en benni dimmengel premier kalde mbiden ko lewru korka deuxième kalde mbiden ko korka njobdi
eyyi ɗum woni hono ɓeeɗo ɓe limtuɗen ɓe deweteɗo walla ɗanniɗo walla mo sellani walla ko nandi hen, en kaali ɗum foof, walla piiliɗo walla jibinɗo, ɓeeɗo foof ne waɗi ɗumen yobde, walla gonduɗo e debbumun e nder lewru korka ne waɗi ɗum yobde, eyyi walla taƴɗo kadi tawa koko teyi tan ene waɗi ɗum yobde, tawa alda e gantu ene waɗɗimo yobde. Eyyi kono noon ñawore mabɓe ma aroy yesso, so Allah hoddiri hokkimen wawde haalde foof e affaire damal ngallo, so Allah hokkimen wawde haalde ko joom deftere ndeɗo haali ko ewo ma en kaaloye ɗum foof to yesso. O wi salisan, o wi cata ɓengel ko sawmul kaffaratu, ko korka kaffaratu, korka woni baɗɗo joɓowo kaffara. Eyyi ɗum ɗon o wi kaffaratul muftirat, eyyi kaffar on taƴƴo fi nahari ramadan bil jima, neɗɗo taƴƴo e nder lewru korka tawa taƴiri ko e ko wondugol e debbo, wonne kadi ne jogui kaffara mo foti wadde, ma en gar haaloyde mo yesso. Eyyi o wi gongel ngel kadi poɗɗo wadde kaffara kadi ko kaffaratul qatli al khata, so neɗɗo wari neɗɗo tawa noon wari ɗum ko par erreur, wonne kadi kaffara ene waɗɗi ɗum. Eyyi so tawi kadi kaffara goɗɗo o ko kaffaratul yamin, kaffara wondore, sa wondi a wi hunde wallahi ɗum ɗo wonata, walla a wi ɗum ɗo wallahi a watta ɗum ɗo caggal ɗum a waɗi, kaffara muɗum kadi ne wodi. Eyyi taw ko korka kaffaratu zihar, kaffara kadi nandinde yummun e debbo muɗum, on kadi kaffara mum nan toon. Joni noon ɗiɗo gueɗe foof so Allah jaaɓi ma en gar haaloyde ɗe yesso, gandi ɗum ɗo foof sa neɗɗo waɗi ɗum ene jogui kaffara mo foti wadde. Eyyi ɗo ko fuɗɗo damal ɗiɗo korkaji, ko korkaji baɗɗiɗi ɗiɗo foof ɓeɗo waɗeɓe ɗiɗo kaffaruji. Gueɗel gongel ngel korka al mamdoub, korka jiɗaɗo, korka jiɗaɗo o e go'o ɓengel ko horde yawmun bada yawmin, kora hande taƴa jango, kora hande taƴa jango, kora hande taƴa jango, ɗum ɗon ko korka yiɗaka. Eyyi ɗum woni o woni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ahabbu siyam ilallahi ta'ala siyamu daoud kana yasumu yawman wa yaftiru yawman. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ko ɓuri yiɗede korka, korka jiɗi, korka yiɗaka ka ko ɓuri yiɗede hen ko korka Daoud, hoora hande taƴa jango, hoora hande taƴa jango. Eyyi ɗum woni o wi rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari Muslim fo kabri oɗo hadis. So ɗum ɓenni ɗimmel ngel korka yiɗaka ko al-Isnaini wal Khamis, horde ñande altine e horde ñande al-Khamis, ɗum ɗon ko korka yiɗaka. Li annahu sallallahu alayhi wa sallam, ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam kana yasumuhuma, o latinoma mo hoore ɗeɗo ɗiɗi, fasalu o namna an zalika gaga ko horata ko, faqala o wi innal a'mal, tabitino golleji yimɓe ɓe turadu aɗi garde yawmul isnaini wal khamis, o wi golleji yimɓe ɓe gollata ɗi foof ene garde e makko ñande altine walla ñande alkamisa, walla korkaji ɗi ne garde ene kolle ɗo, golleji yimɓeɓe ene kolle to nokku Allah subhanahu wa taala to ewa ñande alkamisa e altine. Sahih Abu, caggal ɗum kadi ko en kaali horde alkamisa e aljuma, ɗum ɗon ko sunna jiɗaɗo. Eyyi ayyamul bid, ñalaɗe daneje ɗe kadi horde ɗe kadi ko sunna jiɗaɗo, ɗum woni ñande sappo e tati, ñande sappo e nayyi, ñande sappo e joyyi. Eyyi ɗum ɗon kadi ɗawlu Abu Hurairata radiyallahu anhu awsani khalili, o wasima kam giɗam, ɗum woni nila sallallahu alayhi wa sallam bi salasatin, e gueɗe tati, siyamu salasata ayyamin, o wi horde balɗe tati min kulli shahrin, kala lewru.
ay dum ko dum woni mahallu shahid don woni ko jiddin den hadiso hadiso woni jokki kon non ko do katen o wi ne rasul sallallahu wasi mom yo hor balde tati e kala lewru dum don kadi ko korka yidaka e so dum benni korka goddo dewdo heno ko tis'a zilhijja ko nyande jeenay zilhijja wa akaduha arafa dum woni nyande jeenay zilhijja ko dum ko nyande arafa ko tengten ko arafa horde korka arafa ko korka majja ko korka yidaka anandi sendari hadith ne rasul sallam wi ko wi hen hadith ibnu abbas marfu'a o wi ma min ayyamin wanani e nyalade anandi al amalu salih fihin golle majje gollete e mudum ahabba ila allah ko buri yidata to allah min hazihi al ayyamil ashra ay dedo edo no wona wodo hadis no jiltom o wi sem pammi tan korka nyande arafa ko korka temtuka korka yidaka horede korka ka nela sosam wi ene tanjini korka ka so tawi neddo hori nyande arafa ma bakatuji mudum hitande anani bennunde de njafe kanum gadi o wi ma bakatuji mun sanati lati qablahu hitande ko adi korka njafida dum wa sanati lati badaha e hitande gadi wonde cagal dum o mu tanjini sa hori nyande arafa ndo ma yafede do dido bakatuji ma togosi di bannoda jonnon den non horde lewru horde nyande arafa kadi ko korka mojja ay cagal dum o wi korka yida ka rew ka henka ko al muharram lewru muharram horde hen wa akaduha ashura dum woni ashura nyande kadi nyande jenay e sappo dum woni lewru muharram woni ko nyande wite musa nyande musa datno e problem firawno de ko dum woni ko nabi sallallahu alaihi wasallam tawno hefrebe ab koro wi kanko buri handude hen kanko o hori nyande kanko nyande be korinde e den cagal dum wi wonde sitande wonde so Allah jawi so tayimu o horan nyande jenay o horan nyande sappo pour lundade e wa e yahudi yankobe pour lundade be e dum watti woni korka ga horete non tan ko nyande sappo jinno watti horede nyande jenay e nyande sappo e non lundada e yahudi yankobe dum woni korkaaji jidaade di e joni may ngar kalen korka al makruh korka anyaka ka ko ifradu ko teldinde tan lewru rajab terdinde rewru lewru rajab tan ala ho kora dum fuf dum don ko korka anyaka e dine meden he ay no ngam men hewbe no baddum lewru rajab tan koranu kandu fuf dum don en anya ni rasul sallam yamirani wadani e cagal dum kadi ifradu e teldinde kadi asabt nyande aset tan wobbe biya ko kanyum en koratan ko nyande aset fo woni kora nyande aset fo woni kora non en anya ay ifradu teldinde kadi anande aljumaa horde nyande aljumaa tan wiide aljumaa fo mi mede hora dum don kadi ne anya sada hora nyande aset sadi di horde korata ko nyande aljumaa e nyande aset dum problem ala hen ko baldi di kay wala kora nyande sadi di horde aljumaa tan kadi kora aljumaa kora aset kono teldinde tan horde aljumaa ne rasul sallam hadi dum o wi yawmu sakki nyande kadi ngananda hore ma nyande sikkita lewru darima wala lewru daraka ambiya an kama horantan o sikkita mo non lewru